leydi ɓamtotako ɗo ɗemɗe muɗum gendije jangiraka liggira leydi yarata yeeso so tawi wona lemɗe gendije ɗe janga eɗen janga farasi eɗen janga anglais eɗen janga espagnol eɗen janga allemand fayino leyɗele ɗe gandanɗa jimadi wonnode en nokkuji mumen kono hay gotri e ndin yahata so wona ruttiya ɗemɗe muɗum leydi Ghana e leydi Mauritanie mbaɗi ko yooɗi Ghana nanni ɗemɗe muɗum gendije hankkadin yo watte jangguirede guilay duɗe less ɗe ha duɗe hakkudeje ɗe kañum woni ɗemgal yummawal jaɓɓawu daɗɗude gande ɗe foof koye majje rewata Mauritanie nanne hikka pular hasani yana ɗon ɗum ko hunde wonde fayida kono Sénégal noon holto tolni yahata nde wonno ko ɓiɓɓe leñol ngol e hoore muɗum e nder munen koye ɓen tawate yaɓɓoɓe ɗemgal ngal mbiya yo jolfe waɗe hen walla yo woppire no wayni ɓen jiiɗa ɓamtare leydi ndi jiiɗi ko ɓamtare jiifaji munen so tawi tan leydi tugnaki e ɗemɗe muɗum gendije jangguini liggori wona leydi yarori yeeso leydi ƴellirtorto toon ko jogui ko leydi ƴellirto koye gande mum leydi ƴellirto koye piine mum deke noon haali ɗemgal mum